bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diine noon kadi en calmini khalifaɓe aada en calmini ɓen ɓe gonduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen en garti e émission holmo woni an tawa eɗen gummi ɗon ɗo ñiɓirde men maris ɗum noon en gari ɗo e Sacré Cœur sen jii caggal men en jii kadi ne ayawa ngo e jondere ne jooɗirani tan en paami tigui hol oɗo mbo bismiɗen hannde e tonggode 236 woni 236 nde ɗo tonggode oɗen bismiɗo noon goto e gendiyankoɓe goto e dariyankoɓe goto e neɗɗo ɓe ganduɗa kadi ne ko tinniɗo no fewi e leydi Sénégal en mbiyata tan fulɓe kono noon fulɓe ne mbawi kadi ne farnarade wiide min dañi neɗɗo mo ganduɗa hayso woni hewani yiyede e kaalirɗe ɗene kono nafoore hewde nan e makko mo on gandu ɗum e nder émission ono ganduɗa embo wiye Abou Kane ɗum noon joni joni en mbatta so wona tottudembo o salmodira e yeɓoɓe ayaw habde Pindi TV. Assalamu aleykum. Waleykum salam Seydi Ba ko adi foof mboɗo salmina on mboɗo jarno on e invitation o kadi mboɗo salmina yeɓoɓe men ɓe foof mboɗo salmina kala bio mbimi e mbimami mboɗo salmina aussi kala éleveur gonɗo Sénégal e caggal leydi foof. ɗum noon joni joni ari en jahat rési Abbas artani en e natal makko walla mbiyen biographie Abou Kane. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal no jettuɗen Allah en juulat e rasoul sallllahu taala alayhi wa sallam en gari e kattanɗe makko e émission men hombo woni an mbo bamodi ɗowanta on e kala saaha tonggode nde ko 250 koɗo makko e émission o ko Abou Kane holi gonɗo Abou Kane bergerie Galoya Abou Kane jibnake Galoya e nder département mbo Podor mawnike nehgol baali ha wontani ɗum gollal sabu gilli ɗi o faggi hakkunde makko e ngol nehgol Abou Kane nehata ko laadum ko fannu baali mawnoji o faggima hen gandal holno ɓeydirto holno yencirata sabu hande o ala majjuɗo bergerie Galoya e nder leydi Sénégal laadum natti wonde mbaalu mawnogu walla jawdi mawnodi tan laadum ko marque mbo valeur mum hande ene yawi nannude ujunnaji kewɗi hen sahaji ni wona million ngaji Abou Kane faami ɗum law ko ɗum saabi kala ɗo laadum feeñi e nder leydi Sénégal inde Abou Kane feeño ɗon en 2025 Abou Kane yaltini ouvrage taw ko feññinde bergerie e nder hen o erima cukago leydi Sénégal nde ɓamata ngal gollal mbaɗa ɗum valorisé ko on gorko pullo woni Abou Kane bergerie Galoya koɗo bamodi e émission hombo woni an tawa tonggode nde ko 237. ɗum noon caggal biographie o en jii rewa rewi o beele aɗa wawi amen hen waɗande commentaire ko tubako wiyata. Bon commentaire mo mbaɗanmi hen tan ko yetere Allah wonde neɗɗo ene gollo e ko ganduɗa ko hunde nde ganduɗa ko ɗum muyni par ce que élevage ɗum muynuɗen minen taniraɓe amen ko hen gonno tanam jiwiɗo nenamo biyeteɗo Madja Demba ene jeeya e adiɓe addude baali coggal e nder capital Dakar donc so yeehi ha ɓi on ɓiyi ko wona nenam ne neha ha on waɗi kam transmettre virus o ha mi ñambi e on ha min joni mi wonti gaynako ha min watti ɗum liggey am ha hande o mboɗo liggey mo ganduɗa ene welimi ɗum ko yettere Allah. tigui rigui beele ɗo batte jangde mana a dañano caɗele wiide ne gaynako wonde janggowo est ce que ɗum musani seeɗa kadi ne? Non musani par ce que neɗɗo saɗa waɗa ko jiɗɗa ala museki gonɗi hen par ce que min bon nde jagganmi nde ko baali nenam toppittunomi te baali ɗi koye nder galle he wonno donc sa fini tan a rokko ɗi ñaama après jaaha lawol ma sa arti kadi sa jippima mbaɗa noon so dimanche ari loota donc ɗum ɗon wonno programme o quoi donc ɗum ɗon joni sa wowi ɗum a mawni hen ala caɗele hay goto quoi ko
way kono ko routine dal ko hunde nde ganduɗa bon ko gowɗa wadde hono ko wayno ñamde walla yarde walla yaade école walla ko way noon dal donc ko jeeya e ko ganduɗa quotidien mo yimɓe mbaɗata ñande foof dal donc ɗum noon sa mawnidi hen wonta obstacle ma dal beele ɓurano sattude neɗɗo yaha jogo ndeɗon jangde nde joguiɗa nde e nden faydagal ngal so tawi neɗɗo ina janggi tubakiri wonko ganduɗa handinani ɗum e hoore mum farnoraki ɗum an ka jaltut tan beele ina jogui kadi ɓe jeeɓannoɗa tan taw wona ni parent ji ɗi aussi e tawde eɓe goni hen aɗa tawi jawdi aɗa tawi nayyi aɗa tawi baali eyyi bon min arandi élevage hawnaki hono no mbiruɗa ni yimɓe wonno jirata ɗum kono minen nomin jirata ɗum ko wonde ko hunde nde ganduɗa wona neɗɗo foof wawi wadde ɗum surtout élevage moderne joni o bat momin mbaɗata joni jarɗo e jamanu voilà jarɗo e jamanu o par ce que hono no mbirumami ni min au départ ko baali nenam tan mbaɗanomi géré baali ɗi hewano so heewi ha heewi ko hedde nogas wonno e nder galle he kono nde jaami ha janggoymi gartumi puɗɗimi liggade seeɗa puɗɗimi sodande hooram baali nden mbimi ala no waɗirte no adana ni min waɗita noon par ce que mi ƴewkonima wonde mboɗo waɗa hen kalis kewɗo hunde nde ganduɗa noon aɗa waɗa hen kalis kewɗo il faut waɗa gartamma par ce que wona gartamma tan way kono aɗa weddo kalis ni ɗum waɗi noon il faut mi waɗa ɗum e sifa o goɗɗo mo ganduɗa wona no yimɓe gowi waɗirde ni par ce que minen ko nder Dakar ɗo min jibina ɗo min mawni te kadi ɗo min nehatno ɗo min tawi nenam enen ha wona negol gaynaka joni noon hay golɗon negol battede e galle aussi mi wiyata ala gartamma kono hewani ɗum waɗi noon mbimi il faut mi waɗa ɗum wona hunde nde ganduɗa ko liggey wona entreprise ni woni 1999 mbanmi créé ko wiyete bergerie Galoya pour que vraiment wona liggey mo ganduɗa ene waɗi gartamma e dow ɗum ɗon noon min ko ñammatnomi e ɗum ɗon ko jiyannomi Europe walla ko jiyannomi Amérique walla Brésil walla banggue goɗɗo ko ɗum ɗon ñammatnomi wadde ferme uji mawɗi ferme uji moderne ɗi ganduɗa vraiment wona tan wadde ɗiɗi goho ɗiɗi tati baali kono wadde ha heewa wadde kadi qualité mo ganduɗa sa yeehi ɗum woda ko dañɗa hen ɗum waɗi hande nde mbanmi ɗum nde mbimi bon baali nde nde min jogui ɗi ko baali 3 ber donc hande ƴewkinimi wonde baali laadumaji ɓuuri valeur ɓuuri hewde gandatamma mbimi dara mi yahay ɗin ɗon baali par ce que sinon hande ko ladde wonno baali ko huuɗo tan ɗi ñamata e ko way noon ɗum ala probléme aɗa wawi nede n'importe quelle race mais haade koye nder Dakar ɗo gooƴi ɗi nokkataɓe a soodat ripaas o a soodat foof a soodat aɗa waɗeɓe nder galle ne waɗi frais ji ɗum il faut ƴeewa baali ɗi ganduɗa ko qualité ɗi ganduɗa hayso jibinama hande aɗa wawi yeyde ɗum prix moƴƴo donc ɗum addini kam nadde e laadum mbimi dara joni mi waɗa laadum par ce que mi tawnoɗo mawɗam Ablaye Racine ene waɗanno ɗum ni woni jiimi ɗum au passage en calmini Ablaye Racine Kane calminima no feewi voilà kanko mbaɗa wawi wiide aussi kanko nani kam e laadum par ce que laadum kanko adi dañde ɗum e galle hen min nenam joguino ko baali 3 ber donc woni ɗo temps kanko baali makko ni e hoore mum min joguino ɗum yeehi noon nde hono no mbirumami ni 99 nde mbanmi créé bergerie Galoya par ce que adi 99 ni 1995 96 min e sehilaɓam ɓe ganduɗa ko cousin e jaam ko wayno Cheikh Oumar Ly maire de Galoya mboɗo salminamo ko wayno sehilaɓam cousin e jaam wonɓe commerçant ji ko wayno Oustaz Dia en Sandaga ko wayno Chérif Dia en ko wayno Mamoudou Alpha marché HLM imam Abou Souleymane imin kewno machallah Abdoulaye Baboyel en minen foof min mbanno groupe dimanche foof minen ñaldata min mbaɗi créé ferme to Kër Ndiaye Lo to toon min puɗɗori min puɗɗi jogade toon baali min jogui no fadde capanɗe e quelque kono min pini tan baali ɗi foof wuja nde foof wuja nde bon mi waɗani découragé duttitimi galle liberté 6 puɗɗitimi kadi nede seeɗa seeɗa nde yeehi noon ha 99 puɗɗitimi dañde seeɗa moyen dañmi terrain ji sara Sicap Mbao ganduɗa toon kam ko sara gendarmerie ɗo mbimi ɗo ne waɗi sécurité mboɗo wawi fuɗɗitade ɗo ni woni puɗɗitimi nden noon nde puɗɗititomi nde mboɗo wawi wiide ko baali tati puɗɗorimi mbaalu gotu ndu mbaalu gotu ko mbaalu mo nenam rokkimi
on ko métis toaɓere wonno e bali bali baali goɗɗi ɗi ko jawdi e bortu mo ganduɗa mawnum Ablaye Racine dokki kam ɗum donc ko tati ɗi noon mbaɗimi puɗɗorimi ɓe puɗɗimi noon mboɗo sooda mboɗo nana baali tati puɗɗoriɗa baali tati puɗɗorimi sika mbawɗo bergerie Galoya nde mbaɗi ɗum créé baali tati puɗɗorimi tati goto mo nena mo rokkimi e ɗiɗi ɗi Ablaye Racine rokkimi ɗin puɗɗorimi ɗin noon puɗɗorimi ne mboɗo yaaha seeɗa seeɗa tan mboɗo ɓeyde nden noon mboɗo joguino liggueyaji goɗɗi ɗi ganduɗa mboɗo wadde ɗum wonno liggueyam principal mais yeehi ha ɓooyi ko dañmi fof mboɗo watte élevage o mboɗo watte élevage yeehi ha ɓooyi noon mbimi joni élevage o wonat liggueyam tigui rigui mboɗo continue wadde liggueyaji goɗɗi kono ko ɓuuri hen hewde kam so tawi ko temedere capanɗe jeetati ɗe kam yo won élevage noon puɗɗorimi ha vraiment mbaɗmi développé bergerie Galoya o siftorande min kono ka galoyenajo ko galoye jeeɗa bergerie Galoya eɗen mbawi famde hannde ko galle gayna ko mbawɗen ɗum wirude beela hannde ina yaaji e nder Sénégal walla ko Dakaru tan ɓe ñiiɓi soɓe ñiiɓi Dakaru ne holto ɓe tawate eyyi bon ko wona Dakaru tan ene yaaji seeɗa kono Dakar ɓuuri ñiɓde par ce que honno mbimi ni bergerie Galoya fuɗɗori ko mbaw kono joni yaaji par ce que ɗum waɗi wiide joni les bergeries wona bergerie goto tan ko bergerie ji par ce que ɗo mbawɗo mboɗo jogui ɗon bergerie ji ɗiɗi guettuji ɗiɗi nden wiyete noon ko guettu Galoya tan joni wiyete ko guedduji Galoya guedduji Galoya donc wona goto donc non continue ha hakkude he kadi mboɗo mi naati e ko wayno nayyi ɗi par ce que nde puɗɗotomi 99 nde nannumi baali tati ɗe ɓooyani min nannu nayyi nden embouche mbaɗannomi mboɗo jamnon noon rek so haari mi yeyta yeehi ha ɓooyi nannumi nayyi leccere nayyi kosam ɗum aussi yeehi ha ɓooyi goppumi ɗum kono nano waɗa joni duuɓi sappo puɗɗitimi kadi nayyi kosam ɗi ha joni Allah waɗi dañmi guesa to Mbodiene to caggal Mbour toon noon mbaɗmi toon ferme mawɗo mo ganduɗa ko ferme mo ganduɗa ko nayyi kosam woni toon kadi toon kadi mboɗo rema no fewi mboɗo rema huuɗo pour ñamdu baali ɗi donc ene wayno bergerie Galoya ummima Dakar yeehi ɓuuri yadde kadi yeehi ha hedde Mbodiene eyyi kono so ɗum ala noon mboɗo wawi wiide bergerie ji Galoyaji yeehi partout par ce que ene heewi ɓe ganduɗa hannde goni bergerie ji mawɗi kañumen koye mumen guinnito koye mumen ɓe mbiyata ko Galoya numéro 2 ɓe mbiya min woni Galoya numéro 3 ha Ziguinchor bergerie ɓurɗo toon mawnude mo ganduɗa ko sehilam goto Papis Sagna ko Casamance najo kono ko omo jogui nationalité américaine ko militaire américain wonno o waɗi démission o ari o waɗi créé bergerie Ziguinchor bergerie mawɗo bergerie du sud kono o wi ko ɗo woni bergerie Galoya numéro 2 fami donc pour dire rek un peu partout nan toon wonen bergerie ɗi ganduɗa ni ko min Abou Kane ɓe innirta ɗum donc ɗum ɗon foof ko sababude bergerie men o dal beela ko laadum ɗi tan gaddata kono walla hay baali men ɗiɗo aɗa jogo e jawɗi mum beela kadi ne weeɓi addude ɗum e leydi ni beela ne weeɓi non laadumaji addaka ko min mbaɗi ɗum créé laadumaji ɗi ko laadum ko race Sénégal beela ne weeɓno non weeɓani en fait so mbi minen mbaɗi ɗum créé wona tan min en fait ko won mawɗo amen goto ɗum fof éleveur fof min nandiri ɗum biyeteɗo Sada Sy ko Thiés o hodno ko policier o wonno ko kanko adi wiide laadum donc minen fof emin jaaɓi wonde koye makko fuɗɗori donc on ɗon laadum mo joguino o ɗin ɗon au départ ko race toaɓere wonno mais toaɓere ɓeyɗaɗo par ce que sa ƴeehi a yeehi guetto goto toaɓere a ƴetti toon mbaalu ɓurɗo moƴƴude jaaha guetto goɗɗo ƴetta jawdi ɓurdi moƴƴude mbaddaɓe kadi nawaɓe nokku goto jaajɗo moƴƴuɗo aɗa rokkoɓe ñamde moƴƴude koɓe jibini foof ɓurataɓe moƴƴude kamɓe donc noon o waɗi ko ɗum wiyete travail de sélection a suɓoto to ko moƴƴi suɓotoɗa ga ko moƴƴi ndendina ɗum daña dokkaɓe ko moƴƴi mbaɗaɓe to moƴƴi en ce moment là ma jibinore ko moƴƴi e ɗum ɗon noon o innirɗo laadum ene waɗa développé o dañi almuɓe ha heewi ɗum ko guila année 1970 en ne waɗa développé omo daña almuɓe ha minen génération amen min gari nde min gari 2000 nde noon
mboɗo wawi wiide bon ko minen change seeɗa no laadum o wayno adana par ce que min mbi ko vraiment won instant min ɗum mbiyatnomi mbiyami baali laadum ko yooɗi ko fof wattano ko barmen o par ce que hay laadum ma o sa hirsani ɗum defa ɗum ñaama ma nannu ɗum e guette mo ganduɗa mawo ɓeddi on ɗon guette mawo dañ toon ɓiɓɓe so dañi toon ɓiɓɓe aussi wattanto tan ko hirsede donc wattano ko tew ngu sa wi tew noon wiyete ko poids donc min ƴewkinno hedde 2000 wonde poids laadum o laadumaji ene towno trop ene jutno trop mais yajano donc poids mo fonno dañde o dañani ɗum nden noon min ƴetti balibaliji moƴƴi mi ɓurɗi moƴƴude balibaliji Mali ɗi min gari min jilli ɗum hen komin cohli hen ko noon min ƴetti wona balibali o foof par ce que wonko ganduɗa min cohlani ɗum reedu mawdu ndu min jiiɗa ɗum gallaɗi mawɗi gudditiɗi ɗi min jiiɗa ɗum nofeje mawɗe ƴe wona ko ɓurani min donc komin cohli hen ko tan min ƴetti ko ganduɗa ko woni komin mbiyata kees ko wonde vraiment becce jaajƴe ɗe et tout ça donc e ƴiyal jaajƴe mangal ngal ko ɗum min cohluno hen ɗum min ƴetti min nani ɗum e laadum o min continue ligguey amen ɗum waɗi on ligguey noon wona ligguey bebɗo par ce que ko croisement ji mbatta presque ligguey o waɗi duuɓi 6 hay nde min mbaɗanno ɗum ni wonen heewɓe dogonno min par ce que heewɓe mbiyatno Abou Kane hoto coode to mum par ce que Abou Kane waɗata ko métissage heewɓe dogonno min kono minen hayso neɗɗo dogori min mbiya c'est pas grave l' essentiel komin gona e defde ko kala nde min dotti ɗum ma yimɓe dok gara ñaama ɗum te effectivement ko noon yaari nde min gandi gaydi wadde métissage amen min pewniti laadum o ha feewi nden machallah yimɓe foof gari ƴetti souche amen ha hande o to kalden me maɗo ɗum so namdimama éleveur uji ala guette mo mbawɗa yiyade e Sénégal taw ko guette laadum taw baali gonɗi toon ɗi taniraɓe mabɓe ummaki bergerie Galoya eyyi ɗum comme ko ɗum woni Allah waɗi donc eɗen jetta hen Allah no fewi e jaajgol bergerie o e kadi on ɗon ligguey ko wona kon ɗo banggue gaynako Sénégal kesam hesmagal ari hen no mbaɗirɗon ɗum ni kesam hesmagal e ardiɓe pelle aynaɓe ni beela oɗon jogui jokkodiral eyyi min jokkodiri par ce que min e hooram komi gardiɗo fedde aynaɓe min woni président fédération filière ovine so wiyama filière ovine ko kala ko faye baali wona joguiɓe laadumaji wona joguiɓe bali ɓe wona aynoɓe e nder galleji ɓe e aynoɓe e ladde ɓe hande nden ɗon fedde galle aynaɓe ene jeeya hen fedde rewɓe ɓe biyeteɗo dirfel ne jeeya e nden ɗon fedde eyyi en foof ne jeeya e koɓe membre fondateur e nden ɗon fedde filière ino SN Harouna Gala en Aliou honorable Aliou Dembour en non pour le moment ko maison des éleveurs kañum woni membre fondateur parce que nde min mbaɗata ɗum créé nde 2011 nden ɗin ɗon foof wodano nden wodno tan ko maison des éleveurs donc maison des éleveurs e dirfel e pelle amen éleveur uji laadum ɗi ɓen denti mbaɗi FENAFO min nden ɗon fedde gardimi donc woto adi ɗum guila 2017 donc ɗum waɗi noon mboɗo jokkodiri e kamɓe fof koɓe sehilaɓe koɓe bandiraɓe koɓe collaborateur uji Ismaïla Sow min nandiri no fewi Harouna Gallo kañum ko mawnam ko mawnam mo korsinɗomi kadi e mboɗo waɗa hen profité mboɗo waɗa mo félicité no fewi e ligguey mo waɗata e banggue élevage e Sénégal ko vraiment en calminama ko moƴƴo Harouna ko moƴƴo vraiment ko neɗɗo dariɗo ina yonni gaynako Sénégal yimɓe fof poté makko kamɓe fof ɓe mbiya hay mumen aussi machallah donc ɗum waɗi bon min avant tout ko mawnam kadi ko sehilam te kadi c'est un bon collaborateur emin liggoɗo emin nanggodiri kala ko gummonimi o darot hen kanko kala ko ummini mi darot hen donc vraiment eno waɗa yakar no fewi e makko Aliou Dembour aussi min jogui de bonnes relations e woɗɓe e pelle ɗe ne kewi donc a wawa limde foof mais ɓen kam ɓe mbiɗaɓe vraiment mboɗo jogui relation moƴƴi e mabɓe machallah en jii jagorɗo gardiɗo banggue gaynako Mabouba Diagne caggal darde mabɓe e banggue gaynako holno jiiruɗa ɗum beelo eyyi bon darde ne mboɗo wawi wiide ne moƴƴi par ce que neɗɗo kam sa wi ara wallude ɗum ko adi foof heeɗa ɗum ko adi foof haalde mum
bon on bangi kam machallah omo heeɗi yimɓe kala ko waɗi omo disodira yimɓe omo haalde yimɓe donc ko yimɓe kalnimo aussi omo heeɗo ɗum min ko ɗum sohlumi min te ɗum ɓe gardimi ɓe ɗum mbiyanmi ɓe mbimi min mi hoto mbaɗe haqqille moon wadde wetude junngo mbiya rokkam état haadema wiide ɗum rokkam wat preuve uji ma wat devoir ma ay minen laadumaji ɗi adana yimɓe gamano ɗum mbiya noon ɓe ko éleveur uji patron eɓe tan ɓe ko baali mabɓe ne séri ko mignon ɓe ko éleveur dimanche en e ko way noon ɓe jaɓano wadde min intégré kono minen komin haɓaɓe nden somin mbaɗino foire ni pour ministre ara ko probléme kono mbimi yimɓeɓe enen hoto namdoɗen laamu ngu haydara mbaɗen preuve uji men mbaɗen golle ɗe ganda mbaɗen golle ɗe ganda ko kamɓe dogota caggal men ko kamɓe cohlata men kamɓe garate men ɓe mbiya a holto jiɗɗon min balla on donc ko noon yaari emin kaɓe nden foire mo gadimi wadde organisé foire o ko 18 personnes min gonnoon 18 personnes min noon min avant ko mbaɗa ara gardinoɗo o ko galle mum nden yimɓe waɗatno foire makko nder guette makko garmi mbimi no en gummata ɗo en payat foire mawɗo min mbi mbiyata an ka gaɗa a ƴewata ko kalta ko mbimi mi ƴewata ko kalmi ko jehen foire mawɗo hay sen kebbinani ɗum hikka ma en kebbin ɗum mo wuuri walla kebbinan ɗum ɗo e duuɓi 5 noon min mbaɗi min jeeyi min puɗɗori place Obélisque Colobane ɗon min puɗɗide 18 personnes min gonno yeehi ha ɓooyi hitande rewde hen min goni 48 reftude hen min goni 60 ha min goni 100 hamin gummi toon min payi foire mawɗo min natti toon hedde min payi foire mawɗo yeehi min keewi ha finalement min mbi joni waɗat sélection hade foire o arde min mbaɗat exposition ɗi ganda ƴewete ko ɓurɓe feñde hen ɓen jahata joni foire ha hande o yeehi joni wiyata ni région ji foof Sénégal ha heddi ɗiɗi chaque ne waɗi foire uji département Sénégal foof ne waɗi foire uji région de Dakar 5 département ji ɗi département foof ne waɗi au moins 5 foire e hitande ɗe ce qui fait que chaque semaine hakkude mois d'octobre so ndugngu silti ha mois de juillet so fuɗɗima tawde ala semaine mo ala foire e Sénégal he te foire mo jiiɗa foof ko boni foof ko 100 bergerie temedere bergerie par ce que wonen foire ɗi ganduɗa ma won ha 100 mais foire foof ko boni foof temedere bergerie ne waɗa participer te bergerie foof ne jogui valeur ko boni foof saɗa qimanno bergerie o valeur mum ko boni foof ko million ngaji nogas mi haala noon entreprise uji garoji e foire ɗi mi haalani yimɓe aroɓe yebde mi haalani télévision ji mi haalani goɗɗum e goɗɗum donc on ɗon économie ƴeew tan to ummi ha to ari ɗo donc wonto min tolni to ganduɗa joni somin mbi ministre arat tomin première année nde min mbaɗa organisé nde ministre arani ko conseiller mum nari mais min jeehi ha ganduɗa joni ko premier ministre arat ha joni ko président arat donc ɗum ɗon ko il faut gollaɗa golla yimɓe gara ndewa caggal ma laamu ara rewa caggal ma min ko ɗum gandumi sa waɗi sappo mbiya laamu mottilam sappo o kono wona tan a waɗani haydara voilà donc ɗum mbiyanmi bandiraɓe men fuurankoɓe hande sen ƴeewi gaynaka ka pour min ko ɗum haaɗi en yaade gaynaka men haade ɗum yaade non wona ɗon ni kalani ko banggue organisation kalani ko banggue pelle ɗe hande somi namdimama no foti pelle woodi awa andude ɗum an Allah e mum hewde ardiɓe pelle ɓe kala mo namdiɗa hen no foti pelle woodi ɓe ganda Allah e mum hewde te ɗum foof koye nder tan diwan men o élevage men o nde élevage tuggude ferlo ha Fouta ko woni hen e perle ɓuuri temedere a yiyat pelle ɗe ganduɗa ko inde fedde tan par ce que jomum ne jogui récépissé mum tan voilà lelaniɓe gaynaka jooɗaniɓe gaynaka pelle ne mbayno kooce pelle ne mbayno kooce donc a yiyat parfois ni mo ganduɗa jogoto tan ko récépissé tan taw ko yimɓe ɗiɗotata tan wiye komi fedde so réunion ari haala ko wela a faami donc enen ko ɗum tardinen alors ko hande ken fonno wadde ɓodde wotere ken fonno wadde ɓodde wotere hande aynaɓe Fouta fonno wonde fedde wotere hay so pelle ɗe keewi e fonno dañde ko wayno fédération walla fedde ɗe ganduɗa fedde pelle mo ganduɗa ene rendino foof ganduɗa konngol ngol wonata ko goto ganduɗa so réunion ne waɗa ministère walla présidence ko neɗɗo goto yahata walla yimɓe ɗiɗo tato jahata mbaɗa représenté so kaali kaala inde yimɓe foof sabu so wiyanomo baali wiya nayyi jaafoɗa ko fulɓe ganduno hen kono hande en jii ko ɓeydade ni
woɓɓe nana jogori ɗum heɓtude jooɗi men beela ko en mbaɗani ko poɗɗen wadde walla ko hono wona nana kefta presque kefti par ce que so tawi ko ɓen ne naatay so tawi woɗɓe ne naata hen sababude kalis nanna hen seeɗa kalis daña hen ha heewa enen muynuɓe ɗum ɓe enen mawnuɓe hen ɓe en mbawa dañde hen ko ganduɗa ene wurna en ganda ɗum ko échec te ɗum ɗon fof noon hono no mbirumami ni wasde rendude tan wona goɗen goto sen ndennino en goni goto ma en ballodir koye men ma en mbat peeje te en ce moment là si kala ko gummani ɗen sen darima hen laamu ngu ma wat hen kono joni enen ken sarodirɓe tan o waɗa to o waɗa ga donc mboɗo lancer hen appel vraiment secteur extensif o woni aynaɓe noɓe mbaɗi haɓe ndenti to GPS to ɓe mbaɗi feere pelle kewɗe ɗum ndendi to GPS ɓe jeehi Brésil ɓe coodi fodde ujunere nayyi ɓe gaddi ndeɗon ɓodde nden haɓɓere foti continde kala pelɗon tokoson kon fof hayso waɗaka éliminé kamɓe fof yomin yo mbaɗ nden haɓɓere yimɓe fof jaada yimɓe fof liggodo ko ɗum woni ko waɗata avancé élevage men kono so ɗum ala no woruno guila 1960 ha joni ɗum continta ardiɓe pelle ɓe gara tan ne jaaha réunion ji ne naata ne garta wonɓe to ɓe ne continue tampude en gardi hen ha ɗo keddoroɗen ko hojomaji jeeɗiɗi leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e newgasi jeegom taske fandima wonko ummotono Niger wonko ummotono Mali wonko ummotono Mauritanie ha joni yimɓeɓe ne ɗeesi fayde ala hen ko yiya taw holno jiiruɗa ɗum bon no jiirumi ɗum ne ɗeesi hamnade seeɗa ne ɗeesi hamnade seeɗa par ce que haade ni Mauritanie walla Mali addude ni ko Sénégal naaɓe gaddanno ko par ce que en ƴewri duuɓi battiniɗi foof baali mankano par ce que tout simplement ko ummoto e nder Sénégal ko ummoto Ferlo to ko ummoto Fouta to Jeeri to ne heewi a faami kono hikka hade Mauritanie walla Mali walla Niger mboɗo sikki ɗum ɗon min mboɗo huuli ko ummotono to men ɗo usto pourquoi par ce que huuɗo ala jamde ala moƴƴatno ko so huuɗo gasi yimɓe daña gooƴi taw serani yimɓe daña ripas taw serani yimɓe daña korayi taw serani bijƴe taw serani donc yimɓe daña gawri taw serani mais hande o fof seeri huuɗo ala gooƴe sa memotako ripas memotako gawri memotako bijƴe memotako mais joni wonɓe jeeri ɓe ganduɗa ngala moyen holno gurnata baali mumen so baali mabɓe wurani feccere nde ma may ko feccere heddide nde ko feccere nde tan haarata te ko haari ko ɗum ɓe gadata Dakar donc joni jomumen so ponno addude temedere gadata ko 50 donc déjà ko wiyete offre locale ko ummoto e men ko ɗum ɗon déjà adi ustade te ɗum wona cahan ne heewi so ɗum ustima noon hande en jii probléme ko kewi Mali ko Mali ne waɗi guerre donc no wewirtuno ni natti wewirde noon ɗum ene huula waɗa effet Niger e Burkina ɓen kam bindi gouvernement o ko haaɗi complètement baali ummo toon donc ɗum so neɗɗo ƴewkinima ɗum ene wawi fayde ene wawi fayde kono kam ha joni mboɗo jogui yakar wadde mi jogade yakar wonde hande Mali hayso waɗi guerre hay ko metti ko foof kamɓe soɓe jeeyani Sénégal ma won ko heewi ko ustoyi e mabɓe par ce que yeydeɓe Sénégal nde ne addi ko gartam no feewi e mabɓe eyyi donc ko a yiyat neɗɗo rendina baali mum ne jamna fodde hitande ene ala ko fadi tan sona taske ara nawa ɗum Sénégal donc ɓen ɗon hande hayso guerre waɗi ne jardini ɗum en ƴettude risque addude ɗum Sénégal bon Mauritanie aussi ko noon tigi ko noon eɗen keddora hojomaji joyyi to banggue sen mbi jeeygol ma en kaal ndiyam kaalen jamde kaalen nden ko keeriko beele oɗon keeɓi nden ko keeriko jamde nde kam a haali ɗum ina saɗi e ɗum ne so tawi mataw ko jagorɗo o woni Maboubo e premier ministre o e mawɗo leydi o foti wadde feere kadi ne wooda ko wayla hen gam jamde nde kadi wawa ustade banggue nden ko keeriko ndiyam mum e pop mum e nokkuji ɗi beelana timmi bon
so tawi koye daraluji mbaɗa wawi wiide bon eɓena hen bon hande ɓe puɗɗima wadde basuji e courant o et tout ça ɓoyata aussi mbaɗa andi maɓe dokkiri ripas e ko way noon e daraluji ɗi kono wona ɗum réglata probléme o probléme o réglata ko ɗum ko to nokkuji men to Fouta to ladde to yimɓe poti wadde feere baali ɗi ñaama kaara a faami par ce que hande ko haɗi en dañde ko jiɗɗen ko goo baali ɗi keyɗa karata hande keyɗa janggo baali ɗi soɗi jara ko kilométre uji kewɗi mbaɗata pour yarde baali ɗi cellani hande sene ƴeewanno ñakkuji ɗi te ñakku ko obligation ko fodde so ƴeewa ñakkuji hande e nder baali temedere ko baali capantati tan ñakkete hen ko heddi ko fof dañani ñakkuji ɗum ene taha hande baali ɗi ko ɓuuri hen hewde ɗum warata ɗi ñabbule ɗi ganda peut être so ñakkenoma dañta ɗin ɗon ñabbule donc ko mayata ko ene heewi ko mayata saabu rafi ne heewi ko mayata saabu heege ne heewi ko mayata saabu ɗomgo ne heewi rien que ko mayata ko rek sinno guenna walla o rek waɗama sauvé tan hande en dañta en sohlani Mali ko mayata e baali ko e Fouta ko so feccere nde tan waɗanoma sauvé hande en sohlani Mauritanie en sohlani Mali Allah e mum hewde donc ko mayata ko ne heewi ɗum ko goo ɗimmal ngal baali ɗi baali men par ce que mbaalu hande baali rasuji men mbaalu hande ne foti jibinde laabi ɗiɗi e hitande he kono enen baali men Fouta so jibini hande haade jibinde mo wuuri wonen baali ɗi ganduɗa ne jooɗo duuɓi tati jibinta par ce que mbaalu so ñamani ha haari dañta chaleur donc rewetake so rewama ne reedu ndu yahata ha yetto so yettima ne so jibini dañta kosam mo muyniri ɓinguel mum ɓinguel ngel mayat donc hande ɗum woni probléme men gueɗal gongal ngal ko vraiment gaga ñamdu ndu gaga yardu ndu e foof ko aussi ko sécurité vol du bétail o guyka ka ñanden mi haalni ɗum ministre uji mbimi hande solution o ko ƴewde brigade spéciale wono gendarmerie wono policier ɓe mbaɗa créé brigade spéciale pour vol du bétail ganda ko guyka tan affaire nayyi ɗum woni ɗum ɗo kala commissariat mo jaaɗa kala brigade mo jaaɗa taw ko ɗum tan woni ligguey mabɓe par ce que hande ɗum woni probléme o so waɗama loi mbaɗaɗo criminalisé wiye jaggaɗo foof soke duuɓi sappo walla duuɓi joyyi mais loi o so waɗama te an mo poɗɗa ñawde o hade loi waɗede appliqué ma nangga neɗɗo ɓennina ɗum tribunal ñawa ɗum mais so tawi an gujjo a wawa nangude ɗum loi o holko nafata en mbaddin ɗum e Dieynaba Sidibé o wiya neɗɗo dumbede hande jangga pina jiya ɗum e mbeya mais c'est ça le problème donc c'est ça il faut des brigades spéciales jangga jiya ɗum e mbeya voilà donc c'est ça il faut des brigades spéciales voilà ko ɗum woni probléme o donc il faut des brigades spéciales pour ɗum ɗon noon so réglama probléme ñamdu ndu probléme yardu ndu et tout ça te probléme ñamdu ndu noon ko réglata ɗum hande ko ndema huuɗo te ɗum addotoro koye men enen gandireɗen ko gaynaka e ndema a faami kono joni Fouta en natti remde ya hande sa yeehi e waalo ngo foof maayo ngo foof ko ndiyam mais waalo ngo foof ene saɗi hande remoɓe so tawi ko pecce sappo wonno sa fecci pecce sappo ɗe peut être ko tata ha nayo ndemata ko heddi ko fof ndemani te kala mo memɗa ɗum wiye ko leydita noon donc il faut yimɓeɓe ndema huuɗo il faut yimɓeɓe ndema huuɗo ha heewa ganda so ndungu ari ɓe ñama huuɗo ladde nde so ceeɗu ari ɓe ñama huuɗo moɓe ndemi o te ndema huuɗo hande ne waɗi gartam ma gaga sa remi huuɗo ma jamnu baali ma mais sa remi huuɗo kadi huuɗo ko hande aɗa wawi yeeyde ɗum daña hen kalis kewɗo en jetti hen baɗan Abdoulaye Racine an mo kodit o waɗi e ladde o addi machine makko o waɗi e ladde nde ndiyam ha heewi may makko jibini ɓesni dañi kosam ma en kalan e kosam aɗa dilla hen kono Abou Kane une vie pour l'élevage hay soko seeɗa gasi ha laaɓi tongganamin deftere nde ɗo ne mbaɗɗa mbaɗandi weeɓano beela aynaɓe ɓe mbo jii ɗum saabu ɗum ɗo ko fayida mawɗo loowi e nder nde ɗo deftere par ce que enen mataw ko joni hay so tawi wona en paljanin windude deftere e gaynako weeɓani artan min hen seeɗa
bon deftere nde kam bon ko hunde nde ɓooyimi yidde wadde te hunde ganduɗa mboɗo wawi wiide éleveur uji ni puusimi yomi waɗ ɗum par ce que saaha fof mboɗo winda e Facebook walla mi winda e ɗum ɗoji revue ji éleveur uji ne mbiyami Abou windu par ce que ko ganduɗa hen ko yimɓene cohli ɗum ɗum addani kam winde ɗum nde windi e deftere nde noon ko to ndewmi ɗo ko to ndewmi ɗo fof kalmi hen e hande noon eɗen gandi min to ndewmi fof ala to ndewmi to memani élevage haade koye élevage mawnumi hen jibinami hen mawnumi ne janggoymi gartumi kadi ko hen duttimi ha o saaha somi andama ko sababude élevage donc mi profite mi hen noon somi profite windude to ndewmi mi haala élevage am holto ummori ha to tolni mais aussi mi haala aussi élevage mo min mbaɗata o ko wayno laadum o kañum holto ummori holto rewi ha yetti ɗo kalmi aussi ne waɗi aussi banggue conseil aji ɗi ganduɗa pour hollude yimɓe pour sara yiiɗi wadde bergerie holno mbaɗirta holno marirta guetto o box uji no mbaɗirta ɗum par rapport e hendu ndu no rewirta par rapport e nanguegue par rapport e ñamdu ndu kadi holno mbaɗirta ha jawdi ndi ñamdu ndu par ce que foof ko foti rewde lawol eyyi foof nan hen e nder voilà e banggue reproduction jibingol ngol jawdi hol jawdi poɗɗa waddude e mbaalu saɗa yiiɗi dañde ko towi walla saɗa yiiɗi dañde ko yaaji walla saɗa yiiɗi dañde ko heewi kosam ainsi de suite donc kadi hollude kadi élevage momin mbaɗata o hol gartam mo dañi e yimɓe ɓe dal donc en quelque sorte ɗum foof woni ɗo hen dal e deftere nde noon ko ɓooyani ko mboɗo jokkodire biyeteɗo Abou Kane Bokum donc imina presque e paari wattude ɗum e Pulaar deftere nde presque wattama e Pulaar joni donc so julde taske yawti inchallah ma yimɓe mbat lancement o deftere Pulaar nde dal pour ɓe ganda nanani mbawa jabbude France ministre o ni walla mawɗo leydi o heeɓi deftere nde walla kon e mawɗo leydi ndo heeɓi deftere nde par ce que nde mbaɗanmi nde lancami deftere nde ko ministre o e hoore mum docteur Mabouba Diagne kañum waɗi ɗum lancé kañum waɗi ɗum présidé e président kadi mi neldinomo deftere nde te mboɗo mi dañi firnde wonde o heeɓi ɗum dal eyi koppuji kosam min ji ɗum ɗo ɗum nagi hen jaa après mbaɗa résumé ɓurda ma heneɗa koppuji kosam ndi en fait woni ferme mo mbimi gonɗo Mbodiéne o mo ganduɗa ko ferme nayyi kosam nayyi gummiɗi Europe donc ferme o ɗon mbaɗa produit kosam ɗam adana min jeeyano ɗum tan ko yimɓe ɓe ganduɗa après ne kutoro ɗum kono ko ɓooyani ko min puɗɗi wadde ɗum transformé min pewno ɗum min pewno hen kosam kaɗɗam min pewno hen kadi yawour donc ɗo yawour eyyi donc ɗo e ko ɓooyani kadi min puɗɗo fewnude fromage inchallah ɗum noon en gardi hen ha ɗo garɗo ɗo fof ma dañ jawdi noon million ha 2 million ha 5 million ala sa haali ɗum million ha 2 million 5 million ɗum ni wodani ɗo hande jawdi ɓurɗo ɗo serde te ɗum hewani ɗo ni wonani hay sappo jawdi ɓurdi ɗo million motani sappo ko timmi ɗo ɓuri ɗo million timmani sappo dal o timmani sappo eyyi ko heddi ko foof ko hakkude capanɗe joyyi capanɗe jeegom fayi ɗon dal voilà te mboɗo hikka mboɗo joguino anniye wadde ni hakkude capantati e capannayyi mais situation kono wayi ni haadi ɗum mais mboɗo andi duuɓi garoji ɗi inchallah ma en jippo ha hedde 150 000 et pourquoi pas ɗo e 5 ans jippo ha 100 000 francs par ce que to guesam to mboɗo jogui toon programme mo ganduɗa ko baali men Fouta ɗi gaddanmi toon mi jillani ɗumen e laadum kadi toon ɗi ñamata tan ko huuɗo par ce que so ɗi ñami tan huuɗo frais ɗi hewata e so wayi noon kala ko jibina toon ko dartoto em ko serata nden mami wawa yeyde jawdi nogas e nayyi nogas e ɗiɗi nogas tati ha capantati dal a waynin dernier mot eyyi dernier mot ko haalano ko jinɗa haalde fof ko jinmi haalde tan ko wasiyade bandiraɓe fuutankoɓe yooɓe kuccan ndema huuɗo par ce que hande gaynaka ka eɗen mbawi dañde hen eɗen mbawi wurde hen eɗen mbawi wurdude hen sukaɓe men eɗen mbawi hajjoyde hen eɗen mbawi maade hen étage uji e dow gueɗel mbawen remde ko baali men mbawi ñamde neɗɗo wawa wiide ene waɗa élevage ene sooda ko baali mum ñaami hande guure ɗe ganduɗa élevage ne marché foof ko guure ɗe ganduɗa
aynaɓe ko remoɓe huuɗo mo baali mumen ñaami hande wonɓe jeeri ne mbawi wiide ngala ndiyam kono hoɗɓe wonɓe waalo ngo mbawa wiide ngala ndiyam so ndungu ari hay wonɓe jeeri ɓe ndiyam Allah nan ɗon sa wawa remde e waalo so ndungu ari ndema e ndungu donc hande yo yimɓe kuccan ndema huuɗo ko par ce que sa remi huuɗo ma jamnu baali ma kono huuɗo ko e hoore mum a wawi yeytude ɗum daña hen ko heewi huuɗo ko hande huuɗo ufata ñolata bonata kala kon dañɗa hen sa yeeyi ko kalis ɓolo hande tubakoɓe nde gummo Afrique du Sud nde gummo Brésil nde gummo partout nde jaaha to guese men to ne fodde ujunnaji hectare uji eɓe ndema toon huuɗo eɓe gara eɓe jeyta en ɗum huuɗo ko ganduɗa hande sa remi ɗum kilo o daroto e ma ko fodde 30 francs potentiel o nan ɗon hedde wonani hay bujjeegom hedde bujjeegom daroto e ma ɓe gara ɓe jeytuma kilo o fodde 30 donc bandiraɓe fuutankoɓe saabu Allah wonɓe Fouta ɓe wawɓe remde ɓe yo ndem huuɗo wonɓe caggal leydi aussi joguiɓe moyen ɓe kala jiɗɗo joguiɗo kalis jiɗɗo wadde investissement mo ganduɗa ene waɗi gartamma huccan ndema huuɗo ko mboɗo lance appel immigré ji wonɓe Gabon wonɓe Amérique wonɓe Paris wonɓe France wonɓe partout mboɗo lance appel commerçant ji wonɓe Dakar wonɓe partout hande business moƴƴo ne woodi mo ganduɗa hande tubakoɓe gumato ladde caggal leydi mbaɗa ɗum woni ndema huuɗo ko kuccane ɗum son kuccani ɗum ma on ballu miñiraɓe moon e ɓiɓɓe moon wonɓe Fouta ɓe man on balluɓe liggey son kuccani ɗum ma on ma baali men Fouta dañ ko ñaami so ɗi dañi ko ñaami maɗi jibin soɓi jibini hande ma aynaɓe dañ ko jeeyi Dakar ma dañ ko mbaɗe poche uji mumen onon ne gaga wallude bandiraɓe moon ɓe ma on dañ aussi ma on dañ bénéfice mo ganduɗa on nimsata e on ɗon investissement donc on ɗon message jiñomi lancude bandiraɓe men fuutankoɓe haalpuraɗo ɓe foof on jarama merci beaucoup e invitation o e inchallah yo Allah nawru foof yesso ɗum noon tonggode ko 237 woni 237 en jetti o mo ganduɗa sababu o ko Elimane Racine Kane vraiment en jettimo no feewi kanko woni sababu ndeɗo jonde joɗade ɗo en jarnimo no feewi ɗum noon to caggal to ko Ali Fall jokkon e yebde télé moon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé moon